Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal ɓiɓɓe fulɓe e to ngoni kala. Lekki wonaa meere, en njii ɗum ko leɗɗe. So tawii asamaan ƴeeŋtii, keneeli ngarii, nguleeki waɗii, ndiyam koko manki. So ndiyam manki, alay sago leydi yoorat. So leydi yoorii, waɗata ko korɓaale, waɗa punndi, jawdi maaya, heege ara, yimɓe pooƴa. So tawii leɗɗe ngaawaama, so tawii leɗɗe ngaawaama, lekki noddata ko henndu, nodda duule, duule ɓesɗe, tedduɗe, njippina toɓooli, ngaan saanga jawdi morsa, yimɓe ndaña jam, moni kala heɓa jam. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, mbatten hakkillaaji men e lekki. Lekki woni nguurndam. Sabu so tawii a aawi lekki, ko lekki mawnata, nodda ndiyam, nodda henndu, nodda duule, jam arta. Sen njii lappol palol Daande Maayo, fof yoori oɗo sahaa mo ngonɗen, yoorni ɗum ko ladde gasi. So ladde gasi, moni kala wakkiima saawdu mum, ɗanniima yehi. En ɗacci ladde ɓolde, en ɗacci karawal ɓolal, holto jawdi wuurata, holto yimɓe nguurata? Ɗannungal natti waawde jogaade en. Fof yoori, alay sago nduttoɗen e lorde leɗɗe. Ko lekki woni nguurndam. Baaba Aadama, neene Hawwa, ko e aljannaaje ngonnoo. Kono sikke alaa, nde ɓe ngonnoo e aljannaaje, ko neene Hawwa ñaami lekki. Ko kiin lekki saabii arde en. So en ndafaama hannde, safraten ko leɗɗe. So tawii hannde o leɗɗe ngasii, hol wittooji ɗi poɗɗen waɗde mbele janngo ɓesnguuji men mbaawa safraade? Ndaare ɗum fof ko ladde. Ladde nani, ko ladde ɓolde woni ɗo henna. Fof koko aawaa. Hannde keccol ne woodi. Afrik hakkundeejo. Enen ne holko saabii mbaasen ñemmbude ko wayi nii? Jawdi aduna ne weli, mahde galleeji ne weli, kono heɓde keccol, ndaña cellal, jawdi morsa, nguura wonta, ngonden e galleeji men, ngona neɗɗo gooto, ɓuri waɗde ngartam. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, tinnoɗen e koye men. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, yo jam Allah woni men.